bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe Pindi TV koɗo mawɗo ina jaɓɓo e yewtere mum Baba Samba Touré. Baba Samba Touré holi o pullo mbo ladde siɓaki, holi o pullo mbo ladde funtani, holi o pullo mbo yejjitani iwdi mum, hanki mum ko weɓani e rendoji men hande. Baba Samba Touré ko fuutanki jiiɗo aduna ko wuro ene wiye Agnam Liduɓe ñande nogas lewru avril hitande 1949 o pullo mbo ladde moɗani yummum wiyete ko nene Aissata Hammadi Touré, debbo mbo wullum neere. Bammakko wiyete ko Baba Mberi Touré, law ko leelani jinnaɗo makko debbo o hono Aissata Hammadi Touré nangi e jungo makko nannimbo duɗal alquran to taani ko jibinɗo nene makko. O waɗi toon ko haaja ko adi ɗannuli ena jolo, o wattidiri e ɗannuli makko ko dawla France to heɓi hebloji golle tiɗɗi o fawti hen sosde fedde wiyetende Alda caggal nde wostidiri miijoji luggi e musidɗo makko tedduɗo biyeteɗo Baydi Sow. Alda sosa golli golle paydinɗi serdi ɓesnguli e ɗomka koldam e human binnagu. Samba Touré ko jiɗɗo Agnam Liduɓe jeeri e waalo. Baba Samba Touré ko deftere sabu gurdam makko caggal leydi addananimo yejjidde iwde makko hanki. Baba Samba Touré ko darorgal kettoɗen deftere ndo windi omo simte hen duuɓi makko 50 taw hen 25 koye nder Afrique sara maayo Sénégal, duuɓi 25 keddiɗi owoni ɗum ko dawla France. Omo simta ɗum e yewtere koɗo mawɗo e nder Pindi TV hakkude makko e Sali Dia debbo mbo Pindi Média joom debbo Africa. Baba Samba Touré fammini en gurdam sina jokki golle gasata. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV, en jetti Allah en juuli Mouhamadou Soubaɗo ɓurɗo windere, en jetti jinnaɓe men, en jetti Allah kadi tigi nde Allah hokken cellal hokken coftal ha mbawɗen kadi adde joɗanade bandiraɓe e jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe e kala saaha. Eɗen jokki tigi jillu Pindi e nder Bosoye walla mbiyen jillu tigi Pindi e nder Agnam. Émission meɗen koɗo mawɗo hande kadi ko honor meɗen tigi hande ko bellammo tigi hande ko haalpureɓe ko mbiyata ko fartangue mawɗo tigi e Sali Dia joddade e bammum joddade e sehil mum yama hande ma pindinaɓe hewɓe ma mbi enfin fotinde min ji oɗo gorkajo mo Sali Dia haalata inde mum e kala saaha e Pindi hande noon tigi koye makko joddimi wadde noon hande ko bellamma mawɗo joguiɗo fuɗɗi mo ala ɗo haali wadde tigi hande woni koɗo meɗen mawɗo ko baba meɗen Samba Touré. So tawi wiyama Baba Samba Touré noon wiye gorko mo Agnam Liduɓe liidu jeeri liidu bano buuɗi sippatoroɓe sippata jamdi kono noon wiye kadi bamum Sali Dia nde tawno ko idolam tigi kewmi winne kala saaha. Hande noon beelam mam ne mawni so tawi won ndenaki noon ne mehat kono noon mon pamanam tan ko noon heewade wadde noon en goɗɗo ha hay nokku sona hokkude e baba meɗen konngol o salmina bandiraɓe baba sehil jewtidiɗo conseil am kadi idolam. Bisimilla ma e émission meɗen koɗo mawɗo. mbani mbani e weltare kam mbe sikki wawa hebdemi hande ha yetto hande nde kemmi hande nde yew joddade oɗo ɓiɗo parnorɗo koni Sali Dia kadi arde ha ɗo e Agnam Liduɓe kadi yaade ha e biram ɗum ganduɗa kursi ɗo woni gurdam presque hawna e man kaali hen wawde yewtidde hen ko ene nafa wona so Allah wona ma jaafoɗon noon min mi wona haaliyanke tawi ko Allah kala perguitte bawɗe dañede hen ma jaafe ma jaafa ɗum no fewi kadi an Sali kadi ma mbawa wadde ɗum ma mbawa sattade ɗum. Allah jarama a jarama Seydou Touré no mbiɗani haala ka so heewi wona kanko kono noon golle ɗe so mawni alhamdulillah rabbil alamin Allah kanko o wawira haala kono wawir golle kono hande kam inchallah eɗen gandi min dañƴo kone nafta meɗen kadi kone nafta leñol ngol foof. Baba haade men woɗɗoyde hay nokku e yewtere nde seeɗa e parcours Baba Samba Touré hay so mboɗo andi parcours mum wona parcours sosoɓe ene juuti kono noon tan fuɗɗorde tan caggal nde min gandi Baba Samba Touré ko Agnam Lidunajo eɓe kewi wiide neɗɗo ene jibine ɗo jeyaka neɗɗo kadi ene jeeya ɗo jibinaka kono noon ko artanet seeɗa e parcours ma tan ɗo dewɗa ɗo ha ñande jaltuɗa Agnam Liduɓe hoto jiɗiɗa yaade beele ko Dakar ha no gummiɗa toon ha Allah nannuma Fraysi. wan noon kadi mi adde wan noon hono wiyata mi heblanaki ɗum walla goɗɗum
kono ene wawi wonde tan wona tonngol wona so tawi ene wona mi adda ko winda ko etinomi ko etinomi windude tawi komi biyaɗo yomi windu ɗum en tagui ɗum noon jeeya ɗum aussi kadi neɗɗo mo korsinnomi ɗum aussi tawi on ɗo sanga nde woni e gurdam tigi tigi nde koko nanga komi suka on ɗo sanga 62 Allah waɗi kawrumi e yiɗ ɓe gollidirno jiɗimi hen sibu makko woni Mamadou Dia président Mamadou Dia woni président Mamadou Dia mo jeeton ɗo hen noon kanko woni ɗo président Mamadou Dia kanko woni ɗo président et premier gouvernement du Sénégal donc kanko woni ɗo kanko Mamadou Dia bon jiidirmi e yimɓe ɓe o liggodirno joguinoɓe heblo ko fewte e ɓamtare Sénégal mi janggani mi jahani école traditionnel nde jewdirmi e mabɓe kalmi holko gonmi ɓe mbi aɗa foti yaade école 92 mbaɗa jarama tan duuɓi capantati quelque ɗum ko Dakar non tawi ɗum ko français kalten français o yeehi France ɓe mbimi wonde ko yomi donc pour mi wawa andude hooram walla mi wawa andede koko mbanmi yomi windu ko fewte hooram gonga en ɗesi vraiment muusde en ɗesi sadde seeɗa kono possimi yomi windu hen nde wat noon kamɓe dañanimi bourse yomi yami janggoya fodde duuɓi ɗiɗi pour noon mi wawa yaade hen il faut kamɓe histoire de vie il faut mi waɗa autobiographie histoire wiyam on sago bindumi donc mboɗo wawi donc deftere nden ɗo hen nde exemplaire goto hawnaki mami hokke hokkere nawara ko ha joni koye français nde waɗa nde watta ko taw e pulaar kam bona donc ene wawi nden ene wawi tongude seeɗa holko mbaɗmi walla holko min guila jibinami ha ɗannimi wona mboɗo yakude eɗen mbawi yaade hen wona e ɗum ɗon ene metti wona ene saɗi seeɗa wiide holi min bo mboɗo jogui fortanga no fewi jibinami kam ko 1947 hayso kayitaji mi goni hen ko 49 donc classe bamma ɗo e Agnam Liɗuɓe jibinami mais nde mawnimi nde minen foof aɗa nden so mawnimi fewi koko jangguinoyteɗo nenam ko Mauritanajo donc mbanmi cukakam ko Mauritanie to wiyete Nere Walo walla ko Nere Jeeri Nere Jeeri woni Wolum toon mbanmi cukakam ha gommimi toon ha gartumi ɗo henne donc poɗɗimi ɗannade puɗɗimi ɗannade ko nden ko Qur'ana janggumi donc ɓurano nde cirtumi hen nde han kadi babiraɗo tampi gartumi jottimi ɗo han kadi ɗanngal yonti mbattumi ɗannade min guiƴiraɓe min wona guiƴiraɓe on ɗon sanka ha Dakar wonno umma ɗon faya nde umma ɗon faya rew woni to gabbimi kawamen to gonmi wona ko toon mi haalnima toon mawnimi e Nouakchott Nouadhibou ha gummimi ɗon jaami France donc parcours o omo winda ko itinéraire danno madde wiyete ene juuti eyyi min garto e parcours o wonda so totti min deftere nde somin jeehi inchallah ma waɗi cimtol nanne e nder émission o wadde babo yam caggal nde ummiɗa ɗo haalni min jaaɗa Mauritanie toon nehiɗa presque gartuɗa duttitiɗa toon ha jaaɗa France yaadu France nden par ce que ɗen gandi hande yaadu France minen weɓanani min génération joni o par ce que ene satti ko visa ji ko rendez-vous ji hen sahaji aɗa wawi wadde demande rendez-vous plus de 1 à 2 ans donc a hebde hay rendez-vous saaha noon wadde déposé emin nananno nden ene wiye visa ala afina tan ko papier ma jaha bel ko ɗum kawruɗa no jaha walla donc sala min c'est sûr que holno wiyete ni ko mbo sikki mbo jogui sens aduna woni sens aduna mbo yimɓe ene kala mo gondumi e banggue gurdam ene waɗinimi komi wawa wadde ɗum est ce que kala mo gondumi guila ɓe jiidumi ɓe hay sehilaɓe fedde amen kala moni fof ko sehilam moni fof emin badde hunde ene ma woni wona gadortomi hen koko fewte Yallah yurmo jibidoto kañum ɓurno min finde on ɗon sanga to ara toon kanko waɗimi éduqué fof waɗi mo jeeya min ko c'est un des exemples ma ɗum ɗo wona kanko nayimi kerimel wadde porte bagage kanko waɗi banque jangguinimi science nde fuɗɗi yeyde ndemi fuɗɗi yeyde kadi aussi kadi koye makko ndewnumi koye makko ndewmi waɗa saaha o wiyami wano min hewan dañi kaalis mi wona dañano haalis ma en gar hen o yaltina haalis
o wiya yew ko jiɗɗa fof nani liggol c'est un des exemples donc ko noon hankkadi min kala mo gondumi mi jokkodirla amen ene waɗanami ene yiɗanami jilli ɗi ngannduɗaa ko ɗon wawi hadde nde puɗɗimi yaade France jinmi yaade France sabi on saaga tawi sehilaɓe en jeeyi toon Samba Sara en jeeyi toon Saydou Yallah yurmo Saydou Ly en jeeyi toon jinmi yaade France jaagol ngol newaki mi waɗi jeeygu mi waɗi fof mi ronki dañde halis meeɗan dañi meeɗan moftude 15 000 mone Sénégal ha jaltumi gila 60 fuɗɗimi ɗannade ha jaami ko 73 mais moftude 15 000 meeɗan moftude wona ko noon mbawi wona meeɗan dañde halis kono mi meeɗani aussi wasde sibu yimɓe donc ne jinmi yaade France nde tawi mi waɗi tentative ma yi hen tentative uji ɗi henne yaade France tawa mi yoɓani ɓurlude en wawi goɗɗum fof ronko a yowan ma yiye deftere he ha hankkadi pellitmi ala soko saɗa yaha ndewa lawol normal c'était en 73 mboɗo woni de Mauritanie bon sehilaɓe nenam jimi ɗumen ɗon ɓe gaddodirno ko ɓooyi kalen nden mboɗo yiiɗi yaade France mi ala passeport mi tawi passeport tan mamin gadden passeport donc dañi passeport mboɗi kayitaji Mauritanie voilà sehilam aussi ene wiyete Abdourahmane Ba ko contrôle du PTT e sehilmo goɗɗo ene wiye Koundou Mamadou ko lycée Seybanadio liggoto ko air Mauritanie wimi biye nani jaha Casablanca jaha biye aller retour sa wawi ɓennide sa ɓennide garta donc jaarum biye o jettimi ɗon nde jettimi ɗon Casablanca mi anda ko e Casablanca gonmi ɗon Kissa Saydou Ly Yallah yurmo ɗum e Samba Yaya e Samba Sara noddimi ko ɓennirmi nden ko seeɗa passeport ndo hokkete passeport koɓe dokkimi ko jommi ɗum haalaɓe mi ala hay mbuuɗi mi ala hay mbuuɗi min jeehi comme c'était on était en groupe min goni hedde 30 personnes nde min jeehi nde henne ɓe kamɓe vraiment min kalduno mabɓe hamin jettoyo France nde min jetti ayre le frontière entre Espagne et France ko noon ɓe kewi wadde ya ɓe mbi min sorte jalte on est suivi comme ken général maɓe nde meɗen donc mon fof yalti mon fof yeehi banggue mum min ndemi banggam j'étais toute seule hunde ne hawni seeɗa mi je n'étais pas mi fayani walla goɗɗum on saaha mbimi bo tanam ki biyeteɗo o ko ceerno walla goɗɗum mbi tanam mbaɗumi ɗo henne mi anda funnague mi anda hirnague so tawi wonko mbawɗa je suis tani nan ɗo je ne sais pas ko miracle walla ko way noon ha gorko pottumi gorko goto lañi wi toon Casablanca non au milieu de forêt au milieu entre l'Espagne et France au milieu de l'année bi tawi mon fof yaati banggue mum wala otoji ɓe gaddi on ha ɗon ɓe gaddi men ha toon pour nous déplacer pour ɓe ceerna men ɓe mbi min jaltu mon fof yalti dogi koye otoji gonno ɗon koye otoji min gonno kamɓe mbino ɓe nawa min en France noon pour noon ɓe mbaɗa ɓe ceerta e men ko noon mbiri donc mon fof yalti dogi mon fof yalti ɓe won yaaduɓe wonɓe jaadani minen min jaami ko min goto yaahi mi yaadani hay goto ɓe groupe ɓe min gonnoɓe bon donc voilà bon hasard comme ça pottimi une personne au milieu de la nuit je ne sais pas c'était 4h du matin wala 3h du matin est-ce que mbimomi je ne parle pas français mi haalta français mi haalta non seulement ɗemgal gongal donc en tout cas o faami kam ko jin mbide ko o monti o haalnimi semaine ko tunde wanmi est ce que kanko ɓalejo walla ko boɗejo mi andani ko woni je ne connais pas est ce que so gonga mbo sikki tan ko boɗejo mbo sikki mais je ne connais pas ɗo min certi o hollimi lawol min certi ko noon presque natimi France de mi alano hay mbuuɗu en tout cas c'est ɗum tout est rencontré dans l'histoire ene heewi donc wiide min c'est à dire que je suis toujours mboɗo jogui toujours innocence kala mo gondumi ene jokkodiral amen ene fort ha min mi wawa yebde ɗum ko wadda ko c'est pour ça que ko mbimami ko y a pas ko mbiyanma hasidagal wodani min mi koddirani hasidagal no woodi mais hono wiyete l'ignorance no woodi sadi majjere no woodi neɗɗo no majja neɗɗo goɗɗo a wawa wiide oɗo ko haasidi saɗa neɗɗo mo jiiɗɗa gurdam taw so dañino a dañat wona haasidi c'est pas possible wonta mais majjere ene woodi donc ɗum tagini kam ha
somi yeehi e woɗeɓe e kala to mbawmi wonde mboɗo jokkodira e yimɓe ha ko mbaɗan tan komi wawa wadde donc ɗum jokkodirmi donc e yimɓe men e avant de yettade Europe ha jettimi hoɗo aussi e France manda ko ɗum noon to liggotomi to aussi ko noon avec rapport am eɓe liggodirtomi c'est très très fort ha wonti cehilagal d'ailleurs même mon chef gonnoɗo chef amen o ari ɗo plusieurs fois mi sidi e Touré Allah yoɓata neɗɗo ko ɓernde mum yama ɓe ganda yewoɓe en mbawi wasa runkude famde sona jañoɗen e nder hen kono minen emin paami ɗo kalta ɗo nde tawno so neɗɗo laaɓi ɓernde joguinimi yimɓe fof ɓernde moƴƴere ɗum woni ko mbiyata ko donc alay saago annene a yiyat yimɓe ene ko Allah yoɓanma ɗum wadde ɗum c'est normal wadde somin paami ko noon Baba Samba natiri France natgol mon France nden ne jaaɗon nde mbiɗa sikki hande ɓaleɓe mbayani noon e hande no mbayi e nder France en tant que jettinoɗo nden un alphabet mo ganduɗa a janggani woni no mbiɗa ni mboɗa andi hewɓe ndewi ɗon hono no mani surtout immigration ndenen muusi so tawi jeehi France nanani français nanani janggani mbaɗani hay hunde gonagal mumen toon au début est ce que ne weɓanno Baba mais atati nde min jeehi France nde c'était en 73 on a dit min yaade 73 nous on sang on considéré français c'est à dire que kala jibinaɗo avant l'indépendance considère ko français kañum wona d'accord parce que jaaɗa hanko avant l'indépendance non j'étais né jibinaɗo ko adi indépendance d'accord jibinaɗo ande ko adi indépendance fof jogui ko carte d'identité presque français Sénégal français donc il y avait pas de séjour carte séjour le Sénégalais way noon minen on sang ko hen min jeehi nadde français nden c'est pas difficile mais une fois a naati France t'es français d'accord presque bon oɗon sanga aussi kadi pour devenir français a yahat tan police mbiya carte am d'identité jimpo double nationalité keɓa double nationalité mais kono noon minen aɗen kadɗaniɗo enen fuutankoɓe noon mbayi yiiɗi ko hoode wayno way kono wonnoɓe Dakar ɓeni hay goto yiiɗa heddade Dakar minen min mbi minen min garani ɗo henne joɗade ɗo hakkille men fof woni tan ko min gari ko liggade so ɓooyi komin hotoɓe dans 73 jusqu'à présent donc wona ɗum waɗi hay min dañani ha carte d'identité ha ko mbiyatma les carte séjour ari carte séjour ani han kadi min dañide carte séjour han kadi min continue han kadi min natti wonde français donc voilà et à cette époque aussi kadi sa ari tan a dañat ligguey kono ligguey nawma sa ari tan dañat ligguey bon le ligguey o ko orɗon sanga yimɓe ngari ko hotoɓe way kono jaaɗo lulndi ni wona ka jaaɗo jabboli sa gasni ka ko hotowo donc yimɓe s'organiser waɗi ko foyer ji nde min ngari ɗon nde kam la vie était ɓuuri semorde seeɗa waɗi ko foyer ji o c'est des communautés gondi hen ko hen goni ko hen kañumen ndendinta ñaama neɗɗo kadi mo ala liggey e hébergé kala neɗɗo mo ala liggey so ari tan jogui sehilaɓe bandiraɓe jogete so dañi ha daña liggey ƴeewa suudu watta fiide yidde pirata ni wona solidarité voilà c'est ça voilà eyyi min noon vraiment mbima ko j'étais une chance tan komi wawa yobde yimɓe ɓe sasi hena donc nde garmi nde donc ɓe évidemment non, le parcours est un peu très riche ce moment. Parcours très riche. J'étais une chance, je joue chance. Quand on est, hasumi anda neddo, toppitomi hami dana goddum. Ko non mbami hen, même ne garmi e Paris. Tawi kam mi waɗama bilan kam o nangi ha jettimi mi garmi Paris yat padidnaji ala ɗon ko sehil men goto mi Amadou Hawa jakotono men woni ɗon mi garmi ɗon nde ala ɗon kisa Allah ha waɗi jaami Yallah yurmo to tumbe jaw nawami toon tawmi toon Samba Gawlal woni la papa de Farba Ngom waɗi kanko immigré wonno non o yaani toon tan wana c'est pour cela que il est devenu mon ami très très même ko hayso emin certi duuɓi kanko Farba mi anda ko Samba Gawlo so ari ko ɗo ñallata e galle he o woni vraiment c'est comme ko noon wayla vraiment neɗɗo fof ene yiiɗami tan ha bare donc kanko Samba Gawlal ko kanko nayimi gar pour yaade to tawoyde Samba Aissata en toon on toon banque caggal ɗum ko gartumi to dañete liggey on ɗon sanga il faut ko ƴeewe mbaɗa visite ko mbiyatma visite médicale aɗa selli walla on ɓe mbiyata ko loni en waɗi les maisons galleji ɗi nanggata yimɓe tawi galleji mawɗi ɗi henne toon yimɓe men liggoto Demba Sala en Yallah yurmoɗen jowol en e ko way noon on sanga waram tawi
bama ene wuuri o mayantaw quoi baba Amadou kono on woni ko to wiyete Roubaix to min goni mais min goni ko diwan Paris on sac donc jaami to koreji min wonɓe coɗaynaɓe wona mi annda walla goɗɗum tawmi ɗo coɗaynaɓe mi annda ɗum walla goɗɗum yalla yurmi neɗɗo goto en wiye mama en wiye hono wiyete kadi mi yejjitino inde nde ko noon voilà ma en gartu hen wona ma en gartu hen jaɓɓimi ballimi elle emin jiidirno ko adi ele min jine wona donc ko non natir min kadi min aussi yimɓe ngari aussi kadi je fais comme les autres mbayen won wona donc ce n'était pas vraiment ce n'était pas difficile saɗani on sanga sa yeehi Paris sa yeehi France walla goɗɗum saɗi ko nadde mais une fois que ta naati voilà parce que jokkere en ɗamde no voilà Baba Samba woni no mbiɗa ni ne datta toon français hay français a nanta janoɗo en tant qu'un alphabet art intellectuel pour Baba Samba rewi hande ha jangi ha ganduɗa machallah oto Baba Samba ça c'est sûr mi heɓani ko nena men jakorino ko nena men baba mi jakorino ko yomi won comme mon grand père woni on ala Jamat Sada woni oɗo wona ala Jamat Sada hande baɗeteno ziyara ɗum ɗo wona min voilà mi yettaki toon mais mataw Allah waɗinimi ko lawol gongol nde jaami toon nde tawmi wonde ko il faut gandal wona donc on noon sanga min liggoto somin liggima yaade cours ce qu'on appelle les cours du soir mais vraiment c'était mi yiiɗi ɗum battumi janggude c'est des cours du soir donc de français caggal ɗum nde min natti cours ji koye nder foyer wonanno caggal ɗum battumi yaltude mi janggoya bangeji goɗɗi école aji goɗɗi ko ɗum waɗi ha kemmi certain niveau certaine base kemmi certaine base on saga noon jaami e grande école ɗum waɗi mi yaade grande école c'est à travers koye ɗum ɗon jiidirmi ko mbiyanma Ari de Roche kanko waɗi créé ko mbiyatma école collège coopératif koye yimɓe yaadinoɓe Mamadou Dia nde l'indépendance ari kanko ko Toubak Ari dos wona wannoɓe le plan ko fete développement Agnam aɗa Mamadou Dia c'est-à-dire ko kamɓe yimɓe nde ko mbiyatma ko autogestion c'est neɗɗo fof yo wan hoore muɗum bonno ɗum ɗon miiji mabɓe nde mbaɗi plan on ɗon saga noon nde Mamadou Dia en nangga nde kamɓe donc ɓe dutti kanko aussi ɓe liggodirtan noon ɓe noon donc kanko jimomi kanko Ari de Roche kanko wimi wonde il faut janggoya nde kalmi expérience am ko fewte pelle o wimi il faut janggoya dañanma bourse o dañanimi bourse pendant 2 ans mi woppa liggeyam o mi yaha mi janggoya sa travers ko nde ɗum ɗon jaltimi deftere yalti wona e nder hen wona donc ko mbiyanma c'est ko autodidacte mi wona jaaɗo école normal wona ko à travers ça jaami kadi nde liggotomi nde kadi mi waɗi kadi formation ji kewɗi tawa ko to liggotomi ɗum namdimi yomi yaha mi janggoya tawa mboɗo yoɓe aussi ko ɗum waɗimi ha mbawmi wadde o sa presque ko heewi ko mboɗo waɗa e kadi no mbimami hen toujours kala nde gumminimi hunde won hayso mi wawani won ballowo woni à côté machallah Seydi Touré ko ɗum woni ko wiyete ko aduna oto neɗɗo wi wawa kadi ko neɗɗo indi foof Allah wallu ɗum kadi jangde woni ko wiyete ko gasata jangde kadi yawrata janoɗo nanta e français article intellectuel hande machallah ko hoore mawdi heeɓi diplôme aji muɗum taw fof jangguir ko mawdu wadde noon jangde yawrata Seydi Touré ka fierté amen Baba Samba minen min jibina tan min tawi walla ni hay mawraɓe amen tan jibina min tawi ɗo partenaire uji français uji te somin namdima guila min goni sukaɓe wiye ko Baba mon Samba Touré woni sababu garagal mabɓe ɗo e nder wiyata tan ni e nder liduɓe e nder Agnam
gile e alda gile min jangge men goni sukaɓe alda e bisuji muɗum alda forage uji muɗum fedde mawde ɓen foof holno baba Samba waɗi ha wawi annodirde e partenaire uji waɓe noon hewɓe nafoore ha ƴettu ɗumen gila France addu ɗumen ɗo ene nafa bosoynaɓe kala walla añannaɓe kala mi gartan ko garmi fof wona min sati moɗon ko diri tout impossible wawi tan gummanɗa ɗum kala gummanɗa ɗum waɗat kala ko gumminimi waɗat ɓuuri wonde wona ɗum waɗi wonde kala wala kala tout est possible bon ko ardi fof kam mino mbimami no sati ko jangde so ala yimɓe jahata wona mbaɗa min janggani donc mi yehi jangde he donc en 92 eɗen gaɗi wuuro men janggani wona en 92 min kam tawi woto so tawi mi nawi sukaɓe ɓe école amnata hen walla onoon min jeehi école mais wuuro ngo la majorité janggata mbaɗa andi aussi c'est à dire que a wawa huccide bamma mbiya il faut ɓe sukaɓe jangga tawi eɗen hewɓe mbaɗi kam tentative yo sukaɓe men janggo c'est à partir de 92 ƴettimi kayiyam gaga noon en kalata goɗɗum gaɗi fay fede école pulaar gaga école pulaar o wona école pulaar formaɓe hen ɓe donc ƴettimi kayiyam jaami e galleji he galleji wuro ɗi henne kala ɗo suka ponno nadde jangde mbindumi ɗum yaɓe 42 suka à cette époque 92 minen den taw min goni Dakar voilà je parlais même tout à l'heure avec Penda Wuli omo woyi bojji on no sanga yonade école mais babiraw e yumma ko ɓe cali kanko Penda ha joni je me rappelle de ça heddi ɓe naati jangde donc yaɓe 40 e ngala école nawmi ɓe ko donc goli on sanga 40 on fof ɓe jaɓani ɗum ɓe sikki hedde 23 ɓe dañi nadde jangde bon so en jii joni le résultat oɗo ande oɗo hen première génération nadɓe jangde woni c'est là maintenant ça andi si tile ba bon je vais te voir voilà il y a Amadou Ali. Et bonne génération. Il y a Penda. Ramat nan. Ramat Jindali. Il y a Penda Li. Penda Abdili wana. Habi Samba yan. Il y a Amadou mana. Il y a ona. Il y a wonɓe ɗo hen il y a yan. Kadi Amadou Ali en i decci en nani wona Habi Samba yan. Voilà kamɓe fof ɓen ɗo donc là man gar hen ene wawi wonde so tawi émission wawi wonde wona c'était première génération hande oɗo wonɓe cadre ya Alassane Diago en wonɓe ɗo hen wona ya kamɓe wonɓe ɗo hen ɓe bon c'est à partir de là donc wuuro ngo hankadi felide jangguinde wona ɗum felide jangguinde mais min au début je ne crois mi sikkano wonde liiɗi parce que liiɗi ɓe mbawi jogade école voilà c'est pas moi qui ai créé l'école min mbinode wonde liiɗi tan wawa ɓamtade a tan ko aña fof ɓamtaki c'est pas possible bon ko nden ko à partir ɗum noon alda waɗa créé en 1980 wiide wonde il faut ko aña fof ya ɓamto aña fof ɓamto bon alda vraiment waɗi ko waɗi fayida holwonɓe alda woni alda ko woni alda a été créé en France wona mais caggal ɗum aussi alda dañi wawi wonde wawi waɗede créé Dakar wawi waɗede créé Gabon wawi waɗede créé partout où il y a les ressortissants dañi wawi waɗede créé Burkina Faso ko bama wona président Burkina Faso bon donc alda yinnode muɗum on sanga yo Agnam won goto wawa ɓamtade dans le premier temps donc ko wawde ko wadde ndiyam avec les deux forages Touré Thialle et Asna Balla non Touré Thialle et Asna Balla astafurlah Touré Thialle et Wuro Molo il y a des forages donc alda waɗi wona nde alda waɗi c'est des forages waɗi interconnectés oui il faut pour que ɗum wawa wurde il faut gestion o wa kala neɗɗo ko yari yoɓa o alda waɗi compteur Agnam naɓe mbi ngala hen vous avez fait on mbaɗi ko force men laissé ça nous désiré ko mawɓe ko haaloɓe nane on saga min mbawa en mbawa haalde bon donc alda andi wawa wadde confronté e mawɓe wi comment on va faire donc on joguinoma programme développement mbaɗɗo fayida par ce que on a mbaɗi ɗo congrès ma 3 fois waɗi déterminé o fewte développement Agnam donc alda nde ani tawi ɗum c'est pas possible wawan wonde
wi il faut donc mbaɗen doole meɗen sukaɓe. À partir de là alda waɗi soutenir éducation pendant 9 ans fodde duuɓi 4 alda ne ƴetta sukaɓe ene itta ɗumen Agnam en ngala collège woni ko Cilol en nawa ɗumen artir ɗumen wala les bus voilà pendant 9 ans pendant jennel avant alda wadde ɗum collège wadde Agnam Thioday. Après ça donc heɓɓe yaaɓe lycée ɓe henne lycée woni tan ko Matam alda yetti toon galle luwi toon galle ƴeewi defoɓe ƴeewi wuppoɓe wi kala Agnam naji baɗɗo admi jaaɗo lycée ko alda jogoto ɗum kamɓe ƴetta ɗum en charge pendant 9 ans hade kadi alda wadde lycée Agnam. Voilà c'est dans le cadre ɓeɗo heɗe ngelti ko Amadou Ali en Decci en heddiɓe Agnam naɓe c'est de plus de centaines de personnes. Non seulement nde ɗum ɗo gasi nde aussi yanoɓe Dakar ɓe alda luwi galle ala logi pare au moins mbaɗen daña ko mbiyama les relèves janggo jogotoɓe Agnam c'est ça ɗum wonno ɗum alda. Mais malheureusement wonnoɓe acteur ɗum ɗon ɓe ko wayno Samba Diaw en ko wayno Samba Yaya en ko wayno heddiɓe ɓe maayi ɓe mawni ɓe voilà malheureusement il y a pas de relève no haalni wona wadde duuɓi 4 yimɓe ne jangguine en dawa en gartire on saaga c'est le bus qui amène les élèves nawan ɗumen subaka artira ɗumen midi nawa ɗumen 2 heures artira ɗumen 6 heures c'est des cadres sont tous des cadres wonɓe cadre ɓe wona majjere ma donc alda donc hankadi wuro fof hankadi watte replier e ɗum muɗum c'est à partir de là Agnam Lido wi won donc avec toutes les idées kala idée ɗi ganduɗe Agnam ɗi hen mbawa rewede il faut qu'on passe à nous gartele meɗen à partir donc ɗinon duuɓi ndiyam yimɓe keɓani kanirni hen c'est à partir de là mbaɗɗen puɗɗe wadde forage uji meɗen forage e Lido ɓe kono joni somin paami wadde alda wona tubakoɓe alda ko ɓiɓɓe Agnam naaɓe ɗanninoɓe ndendinanno jawɗele mumen ene piya mbaɗi fedde kono noon avec des partenaires dañi partenaire ene wiye commune Airville Saint-Clair baɗɗi jumelé e Agnam mais kono par l'alda ɓen mbaɗi donc comme que no mbimami ni hen sago alda dañaka e Agnam wuro fof hankadi a fewte hoore mum donc liidunaɓe mi bonde donc en donki ko mbaɗɗen ko il faut qu'on passe il faut en gartene koye men c'est à partir de là on gaɗi action uji liidu puɗɗi ummade wona le premier donc réalisation ko waɗa hen ko wadde dik ɗo henne dik gonɗo ɗo henno par ce que nden so ndiyam ari wuro ngon naata nan ndiyam wona voilà ɓe mbaɗi dikko premier ɓe mbaɗi aménagé le jardin mo jiiɗa hen jardin rewɓe wona ya aujourd'hui ya 140 femmes donc yimɓe mbawi hodde ɗo ɗuɗa sona ɗum le poste de santé ne seeɗa wawa wonde wona poste de santé o wawa waɗat ɗo hen wona ça partir de là donc à partir de 2000 ans hankadi à partir de 2000 ans alda hankadi waɗi école futti hankadi chaque année ene waɗa ko ene waɗa wona alda ke adaskal joom kam hankadi ene waɗa activité ji muɗum wona waɗa donc en mbino on était en mbawi wiide ko enen tan goni a Lido tan wonno sababu ha nañen tubakoɓe ça sûr on fait partie ko en jeyano hen no donc expérience mo joguiɗen on ɗon sango comme en keddima koye men ɗum continue avec d'autres partenaires donc banggue ndiyam wona mbaɗɗen ndiyam mbaɗɗen école aji ɗi mbaɗɗen fof en tout cas on compte sur nous-même jakorɗen mbiɗen liiduɓe ne famɗi c'est de 1000 on sanga wone 700 800 personnes joni on est 1000 et quelque en ceewi mbiɗa hankadi jakorɗen koye men liidnajo yo yakore hoore muɗum wona heureusement eɓe nandiri liidnaɓe en nandiri kala ɓe kaali koɓe kaali eɓe nandira hen ɗum waɗi oɗo saaha joni sa yi banggue liiduɓe e kala e fannu ene yakori e hoore muɗum ene yaari hen banggue yesso avec les partenaires a yi ɓe arɓe ɗo hen oɗo saaha joni ɓe arɓe e dande cadre ko fewte aussi ɓamtare ko fewte cellal non seulement hawnaji peut être on wawi revenir ma gartu hen bon toujours alda ne jogino miijo kañum tan wawa ɓamtade c'est pas possible alda wawa ɓamtade so Agnam ɓamtaki Agnam wawa ɓamtade so tawi aussi région ɓamtaki Sénégal ɓamtaki donc avec nos partenaires avec expérience mo joguiɗen joni ça fait 10 ans ko mbatten campagne médicale ma en gar hen
mbiɗen wonde jiɗɗen expérience mo joguiɗen o yo yacca c'est pour ça que le partenaire sont aujourd'hui ngari ɗo hen donc ma en gar hen hawnaki peut être so tawi taw hokki eyyi so tawi taw hokki partenaire uji mon foni andi hebde ɗum weeɓani minen ene haawi min par ce que gandi baabi amin o mo addan men partenaire uji yama won gure kewɗe ene jiiɗa ɗum kon dañani woni no mbiɗani ma taw sababuji Allah subhanahu wa ta'ala waɗi waɗete neɗɗo kono ko neɗɗo sabu binta ha para Allah fuɗɗa wallude ɗum baba partenaire uji ɗi dañƴen ɓe hol ha joni hol peeje mbaɗɗa tan ha keɓɗaɓe ha hande mbawi wadde ko mbaɗi ko e nder wuuro ngo foof kadi hande won projet ji kewɗi nani e nder wuuro ngo eɗen gandi ko doole tigui mbaɗi ɗum ko doole jawdi noon mbaɗi ɗum ɗen doole ɗeɗon haalisaji hol peeje ɗe baba wawi wadde tan ha mbawɗen hebde ɗum wona baba tan mi wona baba tan mi wona baba tan c'est à dire que mi wona baba tan non mi haalnima c'est à dire que je ne sais pas mi anda mboɗo jogui mboɗo foti yettude Allah ha kono no fewi quoi ko yimɓe ene vraiment ene jiiɗimi ko mbawi wonde fof so waɗe man gari e nana ko wiyete racisme o en France walla goɗɗum min mi an sentir mi an yiide racisme taw machallah mi an yiide wiyede racisme c'est à dire que ɗum mi nanat ɗum tan walla mboɗi e banggue goɗɗo mais fewde am mi an tinde ɗum wona donc firti wonde ko wona min tan aussi te heureusement aussi ma gar hen aussi et la chance ko liidiɓe jogui goko nandirel ngal wona mi haalnima liidiɓe wonno ko Agnam fof yo won Agnam wuuro woto ronki ɗum arte muɗum e widema won ardiɓe tan kam wonɗa ɗum ko ɗiɗi aussi ko so haali ene nana yimɓe kaali ene nanene deuxièmement aussi avantage ma en garten joni ko liidiɓe ne jogui ko men ma la relève emin jakori hande somin jeeyi won ɓamtoɓe wona himan gar hen wona won yonta hande oɗo ene wawi wadde komin mbawa wadde bon pour hono wiyete ni wonde hono mbanmi ha dañmi ɗum partenaire uji saɗa wawi wadde kadi cité inde mabɓe kamɓe partenaire uji dans le premier temps mi haalnima partenaire uji dans le premier temps nde mbiɗen wonde Agnam fof yo heɓ ndiyam nde dans le cadre de Aldande partenaire mi wiyete ko Erwil Sinclair donc min mbatta demande ɓe liggodirɓe walloɓe min liggonira ɓe ƴewde emin jiiɗi partenaire min noota hen nani min noota hen ɓen gaare Agnam wona wona Erwil Sinclair yantude woɗɓe aɗani tan way kono a jokkodira ɗo way a jokkodira kolli voilà a jokkodira ɗo o jokkodira wona bon ko ɗum ɗon ummade toon nde tagui Agnam liiduɓe dañje hooliɓe ɗum annoɓe ɗum guila hanki pellitti hayso Agnam fedde Agnam nde natti wodde ene jokkodira e fedde Adaskal mo liiduɓe ɗum ne jeeya hen d'ailleurs nde mbimi wonde mbanmi proposition wonde yen ƴettu jangde haɗani tan e primaire jangde ala saago ɓenne e collège yen mbat transport scolaire e nawa sukaɓe ene foof je n'étais pas soutenu mi waɗani soutenir seul kima avait soutenu ko si musidɗo men goto mi Ablaye Sy mais on ko Sénégal o woni min mbadde feere nde mais on ɗon sanga tawi mboɗo mi hawre joom suudam gon toon wiyete ko Joël Richard o je vais te soutenir o waɗi créé fedde no wiye les amis d'Agnam nani et d'autres aussi partenaire wiyete ko la CIMAD la CIMAD ko partenaire principal USE Union de solidarité donc mo Aladji Malick Gaye wona ko partenaire mawɗo d'ailleurs ko dans le cadre ko noon waɗi dans le cadre gandidirmi donc e Ceerno Ba en les pipe l'USE comme ça yiɗi e Moussa Abou Niang walla goɗɗum donc aɗa anndira ɗo oɗo haala hol golle maɗa goɗɗo o yiɗa naata hen donc c'est à partir de là ɗum woodi wona nde partenaire uji ɗi hen ne mbawi wodde keɓa partenaire uji hen keɓa wona kala partenaire noon won banggue mo ardata e maɗa won partenaire uji ko fewte won arɓe ɗo henne ɓe ko fewte cellal tan kañumen woni ko leymi woni partenaire uji goɗɗi ko partenaire ko mbiyatma ponctuel a waɗat projet maɗa tawa yi ko mbiyatma appel à projet won ɓe mbiya wonde bo emin jiiɗi wallodirde emin jiiɗi wadde financé kala ko fewte laaɓal walla ndiyam sa waɗi projet ma ɓe ƴeewi ɓe tawi an ko kalɗa ko aɗani ko kalɗa henno ko les bailleurs mbaɗa par exemple la ville de Paris waɗi
walli añam liɗi laabi kewɗi eɓe goɗɗodiri wilde paɗe e liɗi ɓe goɗɗodiri wona mais sa yima wona mais c'est un partenaire aussi un partenaire so wona partenaire balluɗen wona ko noon wayi ko anda ɗo o addo mais ko noon ko confiance woni confiance c'est à dire que sa waɗi projet o yahata projet o omo ene andi o jibini ene andi o nguuri hande oɗo le projet ji ɗi joguiɗen ɗi henne goo le projet assainissement guila 2007 mbaɗɗen projet o wannoon le projet ji hen foof ma miije bon ne jiiɗen laaɓal wona sara e neɗɗo en 2007 de en 2007 mbiɗen il faut laaɓal wooda mais laaɓal wona e hono ko tan pour liidunaɓe mbawa laabde hono mbatten ala sago ƴeewende poubelle coodende poubelle tawa kala famille eɗen mbaɗ ɗum poubelle mbiya ɗum kala salte ko ɗo batta donc 2007 coɗen 200 et quelques de poubelle mbiɗen famille fof yo heɓ 3 poubelle ine poubelle o waɗa hen mbusuji d' autres poubelle o waɗa hen jamɗe bobbe keddiɗo hen o waɗa hen seringle walla weeruji voilà donc ɗum koye sensibilisation sa wi neɗɗo yo waɗa hunde sa hokkani ɗumen ko waɗiri wawa wadde alay sago waɗa suivi waɗa wona donc wuuro ngo waɗi aménagé terrain toon waɗata salteji mumen kala duppo naatowo jahowo e nder wuuro he o e naata e wuuro he ene itta poubelle aji en nawa donc on est en avance par rapport à l' état ko 2007 kalanami 2007 liiduɓe wi yiiɗa mbus wona e wuuro he wona tagui ene liiduɓe ene jeeya e guure ɓurɗe laabde e région c'est ça bon mais à partir caggal nde ceerɗen ɗum aussi mbiɗen wonde ko mbiyama l' assainissement assainissement wonde salte fotani a yiyata ndiyam mukko ene yahata e bedda e liiduɓe c'est impossible salte hay saki ndiyam salliki c'est interdit yaha e bedda sabu bedda jeeya wona donc mbiɗen won donc assainissement o moni fof no foti hebde assainissement ene foti hebde ndiyam donc mbaɗen le programme d' assainissement kala galle kala neɗɗo ene foti hebde douche ene foti hebde comme le bloc sanitaire o waɗi ko douche waɗi koto lotte waɗi ko ndiyam ala sago keeɓa wona ɗum waɗa wona ça continue bon activité ji keddiɗi henne kadi ko fewte jangde nde aussi ko noon woni jangde nde henne sati ne mbiɗen wonde l' école o hannde ene wiye onomo jeeya école aji ɓurɗo moƴƴude e département o par ce que résultat ji ɗi doktirta ɗi beele saabi ɗum ko sukaɓeɓe ne mbaɗa dans les bonnes conditions ɓe gandaɓe ganda école o ne waɗi hay cantine o sukaɓe ɓe ganduɗa so tawi ndewi janggui ha jalti réclamation ene ñaama ɗum fof min gandi koye peeje ma ba non wona peejam tan wona peejam wona ko peeje men enen fof a ça sûr ko peeje liidunaɓe fof waɗa no mbimami ni wona l' avantage liiduɓe moni fof wonto heedi voilà kala bon kala yawat mais mon fof wonto heedi wona sa ƴeewi joni école o joni yetta tan yeru exemple aɗa andi yetto école o ene waɗi joni ko mbiyanma goomu relevé le niveau des élèves ƴellidde niveau élewaɓe ɓe ça c'est jettete Allah jetteten aussi Samba Dieng wona kanko woni leader ɗum ɗon o adda Ousmane Dieng gaga Ousmane Dieng aɗa andi kanko waɗano aussi kadi les journées d' excellence garti ɗo Mamoudou Laabi wona donc kanko ɓe o yadata donc moni fof wonto heedi ɗum woni avantage liiduɓe wona moni fof wonto wiyata ko guesam mi addata jalla mi rema ɗum woni avantage mo jogui ɗen wona bon sen kaali école wayi école liiduɓe piti par rapport e goli par rapport e heddiɓe liiduɓe dañde enseignant mon hen wonoɗo henne il faut mbaɗade condition donc so nde mbaɗɗen les classes mais sa yi hannde oɗo non avantage liiduɓe ne jogui avantage en mbayno leydi non seulement ko liiduɓe kañum maahi kalasuji mumen ɗi fof kalasuji jeenayi jiiɗa ɗi henne ya ko 2 classes ko liiduɓe mahani ko liiduɓe maahi réfectoire ɗo ñameteɗo ko liiduɓe maahi centre mandaw non nder kalten ko liiɗi koye nder école o nder non kamɓe multiservice informatique et bibliothèque il y a 300 livres 300 temettati livres nan ɗon ko bibliothèque il y a des ordinateurs nan toon pour sukaɓe donc ɗum foof ya ko liiduɓe waɗi pour wonde sukaɓe yo mbawa janggo mbaɗa yo won condition non seulement ça aussi liiduɓe mahi ɓe mahi des logements pour les enseignants
kala enseignant balaɗo affecté en jogui ɗo woni tawluwani sauf ko yoɓata ko wadde entretien courant wona so tawi lampe bonni aɗa waɗa fewn wona ɗum jeeya hen donc ɗum fof ko wadde condition wonde neɗɗo so wari yo won dande bonne condition c'est pour ça l'ancien directeur o woni ɗo fodde monsieur ɓuuri Faye ma won 11 ans omo ɗo donc ɗum ene jeeya ko avantage mo jogui ɗo wona on noon banggue bon kadi non seulement ça il y a plusieurs aussi élèves qui sont parrainés mais oui il y a plusieurs familles dangal ɓurɓe joguiɓe sens ene heewi namdata hen mais il y a plusieurs parrainés mais ɗino jarata baba parrainage ko yarata mais en kaali cantine kam wona cantine ça continue ya en sen cantine kam il finance wona c'est les amis d'Agnam finance beaucoup de activités les parrainages c'est-à-dire que min bino wonde ko won sukaɓe ɓe famille ngala ɗum moyen wona so min mbaɗi ɗum noon c'est dans le cadre des amis d'Agnam fedde mo jom suudamo woni o waɗat lancé wiide telle famille ene yiiɗi parrainage ene yiiɗi janggude mais famille ala woda jaltuɗo volontaire wiya wonde voilà, je le finance. C'est ça. Il le finance. Le minimum, le plupart, le minimum, c'est 12 500 chaque mois. C'était au primaire Wanda. C'était à lycée, on est invalide. Il y avait, là, c'était à l'université. Il y avait, bon, 12 500 une famille tiède. Ça ne pas chaque pareil. Voilà. Bon. C'est dans ce cadre et réussir, c'est dans ce cadre Oumar Ba va réussir, c'est dans ce cadre Ahmed Ali va réussir, c'est dans ce cadre Alassane Dia va réussir. Quand ils étaient accompagnés, on va bénéficier, on a tout, mais on va bénéficier une quarantaine de personnes, de jeunes. Va bénéficier voilà Djinna Mengala si je prends l'exemple maintenant ko Moussa Bar wala godum wawa il ne peut pas moi de soutenir biko nan aujourd'hui nan université machallah voilà tout le monde hebdum gonnon il y a la majorité voilà donc dans ce cas aussi c'est il faut que partenaire ñumede hanki min jehi jardin rewbe to min tawi be to min ji jardin on way min naare forêt o hamin cikkini maro ko min yaltu be lidube be gardu be mbi fi fuuta la dim ko fuuta wondo donc dum foy de gandu Allah partenaire uji meden o don projet hono darndo on baba ha be rewbe hande baawi hande wawde wallondirde ko men bawde wallondirde jom galle ni wawde wallondirde suka mon so yaade ndema daña hen je kadi gitta kadi gartre galleji hen defa besungu nyam anandila tout est possible ndem fu way wonde famni ko nedo o décide ay premier ay 2000 ans jardin o nana tu vois là il y a wonno ay nan ay rewbe hen jaar ene jogi ene bada bada sari hande sapal dem yekti tiru dum wona jardin en 2000 donc ne bima min hen on a wada aménager un hectare de jardin vraiment rewbe ko tinibe quoi il se batte be jogi be be bercer be nosor juude ene rivira non ha donc mbaɗen de forage les forages là les forages avec énergie solaire no jirdani ha hankadi debbo so yehi toon o jogui ko plamuji makko o jogui ko robigne makko o jogui compteur makko nde o wela fo o yaha aɗano ko subaka yehe walla mbiyata ndiyam ko subaka jahata walla goɗɗum la kono yimɓe ɓe fof jahata kadi kala jaaɗen jogui ndiyam 24 sur 24 bon ɗum ene jeeya mon fof kala hen tinniɗo waɗi jardin o banda ko daña hen gurdam muɗum mais caggal ɗum aussi mbiɗen wonde way ya le jardin potager jardin ligguima waɗi hen mais il faut ɓeyden mbaɗen goɗɗum mbaɗen ko woni yesso ko ya 2 hectares 10 hectares o ya koko sernani ma no kaldu men kini wana ene serna il y a deux parties une partie ko mbiyatma ko c'est des vergers ko leɗɗe ɓesnoje gonata hen mango en gurto en limon en gurto l'autre partie ko wiide wonde c'est possible so foore so wiide wonde c'est possible le Sahel ene wawi waylade parce que dans l'histoire Sahel wonno ko vert no Casamance aujourd'hui
donc ina wawi waylade bon donc avec portunoɗo projet o wiyete ko Pierre Léotard non ina wawi waylade comment o wi wuma donné ça 3 ans pour 3 ans presque 3 ans min boy le terrain nani wad hen o waɗi hen mais on voit le résultat au bout de 5 ans au bout de 5 ans ça naati hen cikata gona Casamance go cellude wiide won non min mbaɗiri ɗum aussi on a fait ça que wadde montrer c'est possible min mbaɗiri ni sa wiide waɗiri ni ko c'est possible goɗɗo ne wawi wadde ɗum walla l'État ene wawi wiide wadde encouragé de guure ɗe mon fof yo wadde multiple yo wadde jardin muɗum yo wadde ɗum ɗo muɗum peut être so heewi waylo ɗiɗi tan wawa wadde fof mais kono wawi hollude exemple les forêts wona tan wadde les arbres ombragés wona wadde leɗɗe ɓuuri forêt sa nani ko wayde forêt ko leɗɗe fof wonata hen leɗɗe mango en leɗɗe ɓesnoɗe leɗɗe gona goɗɗum gon ko ɗum woni hen ko ɗum min jiiɗi yettude exemple d'ailleurs ce qu'il a fait kanko ko tubako o ƴeeɗi o yawi o addoyi leydi de Casamance elle a greffé o waɗi ɗum greffé machallah on a fait woni o addi min gaddi 3 fois burkinaɓe ɓen kalana min ko fewte remde leɗɗe tawan yaada e ligguin 3 fois ɓe gari ɗo hen wona donc rewɓe wuuro men ɓe mbaɗi bénéficié formation uji kewɗi donc ɓe gari hen wona bon donc ɗum ko c'est un exemple d'autres exemples ko mbimami kadi aussi kadi somi nani wiyede wuuro ala ndiyam lidnaji ɗum ne hawa ɗum hande ndiyam hande saɗani ko adana sanno mais ndiyam saɗani hande d'ailleurs ko nandiral ɗiɗi ko ƴewde yaade compétence yaade won waw wadde ndiyam gueɗel ngel ko neɗɗo kadi waylata hoore muɗum wona e kala e fannu donc liiduɓe donc banggue l'environnement wi holli ɗum c'est possible mbaɗɗum man liiduɓe environnement ɗo wiide wonde eɗen mbawi hutorade le solaire le soleil nangue tawa en coodani pétrole en coodani goɗɗum wona liiɗi wonde banggue aussi l'environnement sachet ji bettoɗi ɗi henna tekki bettoɗe ɗi henna bon moni fof so ƴetti walla wasi weddade laaɓat saabu sa e guure fulɓe he to sachet ala to a yadde laaɓi donc enen tuni noon ne wawno laɓɓinde kono noon jiya neɗɗo yara hunde weddo te un responsable neɗɗo ɗo hen sa naati ɗo hen sa waɗi tan cukalel walla goɗɗo wiyanma ko ƴettu sa weddima hunde wiyanma ko ƴettu ɓuuren hewde wona donc ko enen mbaɗi ɗum wiide wonde bon ene woppa sedi ene ƴetta hono ene wiyata noon ene ƴetta ene ɓamta hoore muɗum walla ene ɓamta galle muɗum ene laɓina galle muɗum tawi wuuro laaɓani c'est pas possible gasta ko wuuro foti laabde donc moni fof ene foti hokkede sens kala jeeyaɗo e wuuro foti hokkede sens dañde ndiyam jañgol dañde douche dañde goɗɗum ko nden wuuro ngo hen wawata yaade yesso baba mboɗa andi hankkandi ko dokkone ɗon hojumoji puɗɗima hubde caméraman o nan waɗan min signalé e dernier question am tan aɗo konngol ma mbaynigo ko itti min gila Dakar addi min ɗo yama ene jeeya ko ittuma France hay adduma en ce moment là e woɗɓe woni campagne médical mo kewɗen wadde walla caravane médical mo kewɗen wadde sakkitande ɓe ganduɗa partenaire uji men hewɓe ne gara eɗen gandi ɗum wona hunde wemde baba kadi woni ko mbiɗa ko wiya fof mbiya ko enen fof mbaɗi ko gonga kono idée wonto ummorto oɗo campagne médical hande ko ɗo plus de 10 ans hollo partenaire uji meɗen ummini ɗum kadi holno miijo ngo arde ha hande mbawɗen yañude ɗum ha ganduɗa wona enen liduna tan mbaɗata hen bénéfice o walla wona enen Sénégal naɓe tan taw par ce que hay won murtannaɓe ene tacca maaji ene gara ene cafro won murtannaɓe kadi ene tacca maaji ene gara ene cafra c'est ça aɗa andi mi haalni ma neɗɗo goto wawa wadde hunde mais miijo ara so miijo ari noon miijo moƴƴo a nanggat hen wona miijo campagne médical ko Mamadou Touré addi ɗum onon d'ailleurs ko an Mamadou Touré gaddi ɗum wona ko onon mbiyete wona la première mbiɗon on gaddi ɗo safroɓe mais on ngala halis on ngala e hunde wona nde yimɓe gari ɗo hen mbo sikki on mbaɗi opéré hedde 3 4 7 5 personnes on sanga mbiɗon wonde yimɓe gari hewɓe 2016 wonno mbimi ɗo henne kala garɗo yo waɗe consulté nden bo woni présidente adescal
wana mbimi kala gardo yo wada consulter ça ko dam ñu yo wada consulter donc yimbe fo bada consulter ça partie là aussi la campagne ngadi anda vraiment ko en foti wadde bon mi den wonde nous on est citoyen enen ken yimbe leydi kala neddo leydi foti addu hunde ballal me leydi leydi be en way wadde hunde wod naftiri pourquoi watta eden bay wadde safrude yimbe mbaden safren sa partie là partenaire yi meden eten jogi hoy men holare mbay walludirde men woni surtout arbe do hen jodi be wana arbe joni be bon que sa partie là aussi jindirden ke nan jindirden e docteur Sall Canada min jindiri min potiti koy hirde koy dingal gotal en wiye mijirde fulbe mo Italie nde min jindiri kedi mi ko haali ko mi est ce que docteur Sall voilà on a ces actions min jogi ko mbado hen ko est ce que de mbay golludirde nden fuddi fodde hande duubi joyi duubi jeego ko dum hande yida mawnede donc non mbiri min ni non seulement min jogi expérience min way wadde dum kono mom ko gas bona kono min etima yo gure de hen mun fu gure fo yo wadde hunde en badi joni eden ngumtin do hen yimbe eden chafro do hen ko fete jabet eden chafro do eden bada e ko gara ko non guro ngon kadi bay wonno hunde nen ma wonno ma wawanno wallude yimbe be donc nous on continue e wadde dum hawna ko mbadi yakudi aussi ma beydo yaaje nda wan non kanko no wetune kanko le directeur hôpital gardo jono il est ouvert uddi hen yidde wallunirde men ko feete dum don ko feete hankadi jabet mbadi yakudi hande min mbadi batwa ko feete dum don yaata en wadi suivi régulièrement nde wan non partenaire men murtannabe hen ko be kumpite ko feete dum don mbadi yakudi min yetti en peje kam ko en way aussi le ministre so way wallude en way heptin dum et aussi avec les partenaires mbadi yakudi aussi hewbe ma wadde bénéficier non seulement wumtinde nde mais ko feete jabet so aduna en gandi wore ma ko ñaw burgu habnat so Allah yetini voilà Allah jarama Seydi Touré ko halpure nder ko tan ko buri ko fayde e ngaari ndi wa hejje e barme goto kadi ko maako ko maayo min bawa gasnude dum min joga hen seet tan min goppan heddibe kadi so ngari joga yewtere ma wawa hejje e nder hay 2 heures temps wala 3 heures temps wala ni 24 heures kono en juppi tan ko burno den ko sohlude ko ganduɗa kaade en wawi naftude bandiraɓe wadde ko hoɓite ko yewtande juuto ko fo yo bandiraɓe pamtan ken tonguɓe ɗum par ce que ko foti haaldede koye ko wuuri ko e ko wurni ko ene heewi non ko yettere Allah kadi ko fierté amen tan par ce que dañje hono ma weeɓani min ñagontoma tan ko balɗe juutɗe e battane moƴƴe nde ɓoyata jeesa amen min pine min jiimami nanma haqqillaji amen min deeƴi Seydi Touré konngol ma mbaynigo babam bandam gudden yewtande ha saaha goɗɗo ngam sowna mi yettude on aussi yettude aussi ɓe gollondir tan ɓe yettudema aussi ummade gueɗe to gara ha ga hen e wiidema ko wuuroma kadi neɗɗo kala ko wawi dañde kam Allah ko foti ɓurani ɗum gaga wuuro mum sabi neɗɗo a wawa mawnude ɗa mawnaka ɗo ɗum wawi wonde biyete tan ko aussi Pin TV aussi kadi yo Allah kadi ɓeydu bawal ngal mbawon yettade poɗɗo yettade ɗo manno yimɓe fof ɗe koccite moɗon wanno ko nafoore wonde wona donc ko yettude ono foof mbawa yettude on ko timmi on jarama kadi mbiya tan kadi ko lawol gongol kadi yata walla ne artiri on mi jeynabi kal Moustapha Allah jarama Seydi Touré allahumma amin yalla waɗanen noon wadde noon en janima bandiraɓe yeeɓiyankoɓe piindi foof to goni partout dans le monde surtout wonɓe diaspora ɓe eɗen gandi ko piindi tan yewtaɓe en calmini ɗon nene meɗen goggu meɗen Fama Dia eɗen gandi luppata yewtere men kala saaha mo yeeɓa ɗum calmini dendagal bandiraɓe ɓe hande joguinen kadi kabirɗe ko bandiraɗo gorko kadi jaadiɗo woni Ali Samba Deyna Fall kanko jogui caméra o e montage o e duusirɗo men kadi walla mbiyen duusowo en sehili meɗen assistante meɗen woni tigi Diary Ndiaye debbo mo hawre kono en calmini ɗon en juurima directeur men général Kabou Samba Diop e dendagal ardiɓe piinde Harouna Moussa Dia en Dawdou Moussa Dia en Allah jarama on jarama wadde en mbi bandiraɓe fof jonde nde e haala ka kala ko feewi hen ko Allah subahanahu wa taala o ko ngakken fof ko enen kono wonano ko ɓuran en ko no wiide ni ko neɗɗo woni ko timmani non hay saaha goɗɗo kadi invité goɗɗo jam dow jam less jam ɗo hakkude o jam ɓoltan dume men Allah jarama